Yimɓe buy no partage ɗum ɗo. Buy addanii lan, mi hi'ii kadi ka réseau ji no jinda. Buy no haala. No inna oo ɗoo ko gorko mo haalde. Wallaahi, ko fuma fuma. Mi anndaa o gorko ɗoo goy. Wo kono mo haalande ba wuri ɗiɗi nan ɗon ɗoo. Ko fuma nani. Ko weeɓitangol public on aduna on. Holla ɓe hii, hiɗa waawi wiide no Lagine. Hiɗa waawi wiide no diskito yaani ton pooɗondiron sifa ka yiyete nokkeeli goo e ɗumaaji. E parlement ji nokkeeli goo. Ko fuma. Si tawii dey ko haqqille maa ɗe wonɗaa e miijitorde, tas ko tun junnaa miijo. Wallaahi ko fuma fuma ni. Suuɗaaki sa. Haala haa para bugoo kaydiiji yalta ɓe poosa e koko haalda. Min finiino, neeɓi. Meɗen anndi on. On waawataa mi waɗde kuylel baylel. Ta gooto tiiɗin hay sifa koye piihoy. Si on jaɓi. So on jaɓaali wi'on oo ɗoo ko gorko. Ɓe reeni ɓe haala hay fuy no nannga. Ɓe wi'a hay fus no nannga. Ɓe wi'a hay fus no tooña. Hay fus. Ko haaldaa ɗum ni. On nanii ko wo ko CNT, ko Conseil National de la Transition. Haa jooni ɓe ittaali ɗum ɗon taw, ɓe faalaa non ittoyde wo. CNT. Ɓe faalaa sansude ɗum ɗon. Kono ko hollugol hii, yo ɓe selu koye piihoy way. No kirɗi sa. Ɓe meɗe waraaɓe hanki ɗo. Ko ni waalorta. So on hii oya tuma miɗo inna kala marɗo feere yo mooɓu jawdi mum ndi, yalta Lagine, yaha ndaara no investisira nokku goo. Ina añugol Lagine, na añugol Fuuta ka meɗen. Ko parce que e nder Lagine fof ka investisuɗaa o, a waawataa daɗude danda. Billahi, wallahi wa tallahi. Giggol ngol mi yiɗi Lagine ngol. Mi innataa alaa ɓurɗo lan dey, mi haaltaa ɗum. Kono miɗo anndi do, mi tawete e 10 aranɓe ɓen ɓurɓe yiɗude Lagine. Kono min yiɗugol lan huunde, na siifugol tun sonka jokka, wano si Sili fiji, si ɓe gañike yalta sonka e ɗate. Min na on bordo barda. Giggol ngol mi yiɗi Lagine ngol, ko fii yo fow nafitor, mo kala heɓa ɓuttu ka woniri. Ko heɓuɗaa kon, ko Alla arsuku maa kon, ñaamaa hara ɗa teddi, daɗaa danda. Wallahi min ko ɗum woni objectif an. On yii ɓee sukaaɓe ɗoo, waraaɓe ɗoo, ka yahataa hay nokku, hay nokku ka yahataa. Enquête wattaake, fus, hay fus alaa ko watta. Ko nii waalorta lanna, yalta zéro, mayraaɓe perdi. Min mi haalino ɗoo gila neeɓi, yaltee, yaltino njawkoy mon Lagine. Ɓaa en dartotaako. Enen ka Alla habbi ɗen. Kisa yaltee, yahen nokku goo, ɓe yenna en ton, ɓe yenna en neene, ɓe yenna en baaba, ɓe yawoo en. Parce que kala ka yaarɗaa hannde, kama si bonii, fayda a heɓoytaa fayda ko faalɗaa ko nokku goo. Kono si boneeji ɗi fewtiima, a ndaara e ɓurɗo hakindaade on ƴetta on, sa tawi a daɗataa ɗi fof. Ka goɗɗo naamiran, en fof ɗen anndi, ka goɗɗo naamiran. Kono wallahi, kala suɓiiɗo wuurugol Lagine, a suɓike wuurugol e caɗeele e satteende. Ka haalata, ka daɗata, ka dandata. Ɓeya mawɓe oya tuma kadi ɗo. Ko nii ɓe tawiraa ka étage maɓɓe. Ɓe acci ɓeynguure maɓɓe nden fof. Tawi ko kamɓe tigi, tigi, tigi visa. Ɓe yahi haa ɓe tawi ɓe, ɓe wari ɓe. Enquête wanno. Na nii waalori ni zéro yaltoyi, hay fus ka yahaali. Musiɓɓe, musiɓɓe. Pullo Fuuta. Mo kala ko intérêt mum on jokki. Sinaa ɗum waataano ni. Holli aduna on hikka ko honno gere waɗirte. Ko ko ɓe haali ɗo, si ɓe laatini ɗum ɗo, Amérique rekilay jooni, mi wondiri Alla ɓe yiltitoto. Ɓe toɗɗike entreprise 18 wonɗi Moyen-Orient. No tawa e majji Tesla, ɗon anndi ko Amérique jeyi ɗum. Hooreejo on, Elon Musk. No tawa Apple, on yi'a Apple Hub haali fii mum. Iɓe mari toon magasin ji, stock ji moolanaaɗi, parce que Moyen-Orient ɗo no tawa ɓuray ɓe soodude iPhone ɓen. Moyen-Orient, ko e capahoy. Apple le, ko entreprise ɓurayɗo naadude fayda fewndo ɗo jawdi e nder Amérique, Apple. Jooni si tawi ko ɗo, Iran wi'i ɓe regilay ɗo, e haray iPhone on kelle heltay jooni teede ton. Way. He, faamotirte. Billahi faamotirte. Tesla, ɗon anndi leyɗeele wonɗe Moyen-Orient ɗo ɗe fof, pays hoy ɗon koye fof wano Qatar en, Saudi, alaa mo alaa usine de montage. Hay Europe ɗo, pays ji ɗin fof no mari usine de montage. Naara ko ko moƴƴinanta hoore maɓɓe kon ga wano marqueji maɓɓe ɗin. Kono alaa mo alaa ɗo usine de montage o Tesla. Ɗon anndi noon capahoy koy. Ɓa haray ɓe, ɗon anndi fuma fuma maɓɓe, ɓe mari mbuuɗi pétrole e piiji. Kala oto yaltuɗo ɓe sooday, hiɓe naɓudude kadi. Si Iran wi'i memay ɗo, musiɓɓe, on yiyay jooni ɓe faamotirde. Jooni, jooni, jooni. So ngi Iran no wiide négociata, ɓe saataaki négociede. Wano o ministre des affaires étrangères maɓɓe. Kayo alaa e suuɗaade. Anndi Trump no menasude mo. O wi'i min mi suuɗataako. On anndi taw ɓe seede ko ɓe julɓe tigi, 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 tigi. Kamɓe kono ɓe nawyirta non, ko non ɓe suusiri mayde. Contrairement e enen. Enen nawyuɗo o ko on ɓuri hulde mayde. Ay goɗɗum muusi mo, e hannde ɗo alan muusude. E maƴi ɗo felli jogitori ɗo. Ɓe na non ɓe wayi. Kamɓe ɓe anndi ko nayeejo ɓuri ɓadondirde e mayde ɓuri paykun. No anndaa non paykun kadi maayay. Ko ɗum o suuɗaaki, o wi'i o suuɗotaako kadi. Déjà giddiɓe maɓɓe hoore maɓɓe buy waraama, ko honɗum o suuɗoto? Si Iran memii ɗo, on yiyay si faamotirtaake. On anndi ɓe haalino fii câble sous-marin o, câble internet sous-marin o, ɓe haalino fii on ɗon. Amérique tawi hin ɗo, son hiiwano Français en ɗo, pays ji amen ɗin kamen wontiri ɗo. Nde mojobere ɗo ɓe jaɓaali tawtude. Ko parce que ɓe anndi Amérique waawataa gañaade ɗe gere, déjà ko perduɓe. Ɓe perdi few. Jooni non ɓe faalaaka ukkaade ɗum ɗo, ɓe perda, hiɓe perdude heede dow ɗo. Ɗe gere dow ɗo, hina Amérique woni ɓe wallitaade e majje. Parce que Amérique wallitaaki e ɗe gere dow ɗo, ɓe jonnaali mbuuɗi. Hay ɓe voti nde ñande ɗo loi. Ɓe voti ɗo loi fii wallitagol o pays dow ɗo, Ukraine. Heede 90 milliards. Ko Hongrie sali, Hongrie ɓe wi'i ɓe tawta. Ko ɓen bloqué, sabu ɓen ɗon ɓe wi'i ɓe tawta, ko ɗum haɗi comédien ji on hendoɗi. So hendino ɗin ɗon kadi o sooda village, o finansa seeɗa, o jinda. Sa on no doga hannde acca leydi mum, immo yaaɗo inna walla e Saudi fii defandugol Saudi contre Iran. Ko Amérique ronki, ko Ukraine wata waɗde ɗum. Musiɓɓe, ko ɗo noon game on weli. Ɗo. Ɗo ko ɗo game on dogata. Parce que ɗo jooni ko question d'intérêt. Si Iran memi ɗi 18 entreprise ɗo, musiɓɓe, ara e Amérique. Ɓe jaari kaɗaaɗi. Ɗon anndi noon économie Amérique on no dolni goy, kono wallahi ɓe horori Moyen-Orient. Moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa noon, tentini ɓe Arabu. Ɗa heɓano Saudi tun ka ƴetti ɗo heede 1000 milliards. Ɓe wi ɓe investissa hakkunde maɓɓe e Amérique. Ɗum na leydi wo leydi waawi ɗum. Donc si ɓe inni ɓe mema e nafooreeji maɓɓe ɗin, haray heegele. Ɓe innay jooni ka o Iran, min torike yaafuye. Pardon. Ye, wallahi gere ko technique. Gere ko anndugol ko honno gerirte. Na jogagol becce njare. Na jogagol darnde wi njani. Ko anndugol ko honto regilta. Waay. Ɗi gooto anndaa fii Iran ɓe. Hay, min e hoore an ɗo, hari miɗo faami seeɗa fii Empire Perse, kono hari mi anndaa ɓe ko ni ɓe kelɗiri, billahi. Mi anndaa ɓe ko ni jogori technique ji. Ɓe ko ni anndiri ka goɗɗo ɓiƴƴete, si ɓe ɓiƴƴii ma wata sortaade. Ndaare fen ɗo, wano ɗa ndiyam maɓɓe, ɓe accutude koye woɓɓe wo ɓe feƴƴude. Kono ɓe inni wo ayɓe maɓɓe ɓen. Ɗon anndi noon ko ɓe woni ayɓe ɓen. Ko kufunoy ko e jokkondirɓe e maɓɓe, ɓe wontirɓe ka tufunde amen ɗo. Ɓe wi ɓee ɗo ko maɓɓe kon feƴƴata ɗo. Kadi kala soodayɗo pétrole maɓɓe on kamɓe Iran. Hina e dollar, ko e yuan mbuuɗi sinuwaa ɗi. Anndi ko kamɓe, he, musiɓɓe. Ɗum ruukay goy. Welay.